Musidɓe tedduɓe Allah addi en noon e oɗo ñalawma le 20 mars 2024 baɗɗo sababu noon baɗanaɗo sababu o mo jogorɗen yewtidde o ko jaalal leñol jogori wadde ɗo ñalawma mawɗo enen gandi bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof tellima ɓe jiiɗen ɗo ɓe fof hande ko daraniɓe pulagu oɗo haymo waɗani ɗum publicité ne andi o ko gorko mo kisal golle si ko e joguiɓe kadi ardiɓe e programme ɓe jeeya kamɓe kadi goni ɗo waɗoɓe TikTok ɓe ne keewi haymo yiyani mbarodi nani gulal mum oɗo kajja woni ɗo Allah addima annene waddema déplacé e yiidema pulagu ngu yiide on ɗon kadi darnade pulagu hono jaalal leñol noddi on gummima to woɗɗi on gari notade hade makko arde fuɗɗade ñalawma holno jiiruɗa golle ɗe pour l'instant machallah yimɓe gari notima en mbayno leydi machallah pulagu nen ɗo pular nen ɗo fulɓe nen ɗo donc wassalam ha yesso ko lawol ma en continue golle ha joni fulɓe nan ɗo on est en direct sur la DSTV jaafoɗa kaw holno jiiruɗa annene notago ma hono pulagu ngu e jaalal leñol kadi ko foof mi salmini leñol ngol foof mi salmini pulagu ngu kadi koye pular kalanmi ko wiyami tan neɗɗo kala ko wawɗa wadde aduna ko fati e golle ko fati e wiyete ɓamtare walla kisal kala ko waɗata e aduna etoɗa yaada e ndimagu ma e pulagu ma wonande ɓiɗɗo pullo so tawi kadi pullo noddi yo pullo noto notoro kadi wata dar neɗɗo no wayni daaro pulagu ngu sa daari neɗɗo no wayni tan no wawi juuma e kono sa daari leñol ngol gonɗa ngol tan a teddinira neɗɗo o sababude leñol ngol enen foof eɗen foti wonde neɗɗo goto feere wotere miijo goto so pullo haali hayso ko wona gonga yo poɓɓane kelle so nden gasi yimɓeɓe nodda neɗɗo mum ɗo walla leader mabɓe o ɓe mbiya ko waɗɗa hande ko noon moƴƴani kono noon nder yimɓe ɗo to kaali ɗo yo fulɓe foof ummo daranamo nagganamo wallamo woni noon pullo commerçant woni pullo gollowo woni pullo remowo woni pullo ardiɗo wayno ko fati e blogueur ji fulɓe walla ko abbi lamanteri fulɓe kala ɓiɗɗo pullo to wawi wonde dal min ɗum tan wasiyotomi en ɓamtinen hoore men jiiɗen hoore men teddinen golle men teddinen gonka men ɓamtinen ƴellitoɗen min ala ko daranima aduna sona leñol min kala to leñol yahani mi wawa hen yaade ɗum noon mboɗo so hade makko arde mboɗo yima e TikTok o ko guuɗi belɗi baɗɗi fayida daranade jaranadema leñol fulɓe ngol yo ngol ɓamto ngam koko ɓooyema walla ko situation gurdam ɓesgu fulɓe ngu ko ɗum wadde hande puusma e réseau sociaux ɗi daradema hen tigui mi ɓooyi e pulagu jibinami komi pullo mi mawni komi pullo mi maayi komi pullo ɗum noon ala ko ɓuurani min ngol ɗo leñol e joni noon tawno wonno hande ko aduna réseau guila mbeɗa famɗi mbeɗa darani pulagu hande noon mi mawni mi yettima darde nde ganduɗa leñol ngol no jogui no hato guine am ko fati e fannuji ɗi kala ɗum tagui darimi yaltumi mbeɗa wadda e yimɓe gam leñol ngol ƴellito surtout ko fati e ɗemgal e gonka leñol ngol wawa yettade ɗo foti yettade ɗo ɗum taka ni mi guila yettimi ɗo hande e ɗiɗo duuɓi tati timmuɗi ɗe yimɓe fuɗɗi kam andude kono noon mbiɗa woma wiide ko hen jibinjinami ko hen mawnumi koye pulagu tan ala hen foof fannu goɗɗo mbo yarami sowona leñol ngol machallah jokku golle a weltanama tegaɗe ma nde no yoɗiɗi ko beddorɗa hen machallah sowona weltare tan ne wonno ko fulɓe noddi minen to fulɓe kala so noddi min mbawat tan ko notade saabu ɗum amin mbaɗi fierté komin goni ko so jeeɗa ɗo kay wonde pullo weeɓani ko monsieur Ba wiyata ko tan fulɓe fof ko gotum mo Mali omo Sénégal omo Guinée omo Mauritanie o enen fof fulɓe fof gotum tant que noon ko pullo noddi ɗo ɓiɗɗo fullo noddi ɗo en France ɗo ici amin ɗo min mbawata tan ko arde notade pullo min mbawata tan ko oppude liggueyaji amen ɗi kadi min mbawa notade min keeɗo kadi ko haalte ko min jaada kadi ko haalte ko ɗum woni ɗo garal ngal amen ɗo hande amin belti hen kadi on beltanama won noon yidde ko ƴiƴam mum
eɗen nana pulagu des fois eɗen mbaɗa trompé aɗa yo kaalowo pular tawa wona pullo kono wonde pullo o ko ƴiƴam hayso nanta ɗemgal ngal a tan kamo jogui ƴiƴam ngal hatta wonde ko pullo kono noon ko yettere Allah so doole donki yo doole pullo daraniɗo pulagu guiɗo président Macky Sall on noon somi tawimo ɗon kadi min poti haaldude e makko Khadija holko mbawɗa wiide bandiraɓe hande darde ma wiide tan ɓiɓɓe fulɓe yoɓe tinno yoɓe tinno mbasa yawede daro koɓe kalata ko e kulmaɓe ko yo woni ɓerɗe he ɗum ɓuri wadde fayida yoɓe tinno ɓe daro par ce que eɗen manque tinnade tinnoɗen nanggude ren e ɓiɓɓe fulɓe par ce que eɗen keewi aduna he sen jaaɓi tan hay goto yawta hen so jii hande yimɓe jaawi en enen jaawi koye men ɓeɗen tinnade nanggodiren mo waɗi fayida en waɗi fayida salminama a jarama mayen elen nanamo elen jaamo e réseaux sociaux ji he mayen kaal hunde wodere kam eko faati e gurdam makko holto jibina holnde o jibina holko waɗi holko tagui hande kanko gonɗo ɗo eno o rendinen ɗo enen foof ɗum kadi ene moƴƴi hayso tawi elen ganduɗo ma Allah wonko nanɗen hen kaalen hen enen no gandiren ni ko laaɓi hen ko kanko o lelnira noon ko mankuɗen sellinde hen ko kanko o sellitinani ɗum ɓayde hammon ɗo wonde men natta wonde nanti ganden hol darde makko no wayi hen ɗum noon joni on jiɗɗen bandiraɓe en calmini bandiraɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo o kaldo e mon ɗo wiyete ko Amadou Tidiane Diaw jarani ni Boubou haali ha laaɓi en bismo bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof on mbiyama bisimilla mon ɗo e Foyer ST mo yettani sababu noon wawa yettude Allah e ɗi foof emin jetta délégué Soyibou Ba gonɗo sababu ɗo e garal mon ɗo e Foyer o emin jetta Allah emin jettanamo Allah ko kanko woni sababu o e ko ardi foof eɗen bismo koɗo men o e jaalal leñol kanko e délégation makko arɓe ɗo e Foyer ST ɓe eɗen mbiyamo bisimilla makko ɗo e Foyer ST bisimilla makko ɗo e Paris enen pop eɗen gandi jaalal leñol heddino ko wonɓe guite mum pawanoke e makko kono ala majjuɗo jaalal leñol kala kay ɓi pullo jeeyaɗo Sénégal Mauritanie Mali titortoɗo pulagu enen foof eɗen gandi darde makko e pulagu no wayni Allah ittimo noon leydi Sénégal addimo ɗo e leydi France enen gasa wonde taw won haajuji gaddunoɗomo kono o ɓitti hen yiidude e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah ni so tawi won ceernaji wonɗo dokken ɗum micro waɗanen Fatiha salatul Fatiha puɗɗoɗen jara bismillahir rahmanir rahim Fatiha salatul Fatiha Fatiha salatul Fatiha ya latif laabi ceeɗay bismillah ya latif laabi ceeɗay ya Allah yettinani o آمين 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 mi salmini on mi salmini kadi bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof en calmini kadi sababuji baɗɗi ha ɗum ɗo dañaɗi nde tawno fulɓe ne mbiya mo yetta kala mo jettowo Allah alay sago yetta sababu sabu ko sabu o yettintuma ha mbawa yettude Allah o wadde noon en jetta sababuji ɗi jettiren ɗum kadi Allah ne wawno wasde wadde ɗum ala fof ko mbawɗen hen kono so Allah waɗi ɗum hokki en yaajede ha arde ɗo hen e musidɗo men tedduɗo ɗum ɗo ko yettere Allah en jettirat ɗum Allah kadi kanko hoore makko eɗen jettanamo Allah sabu mboɗo heewi wiide neɗɗo kala ko aɗa waɗa e nder leñol ngol ya andu ko an tan waɗata kono mbaɗata koye inde leñol darotoɗa ko darde leñol kalata ko ɗemgal leñol wadde ya andu won ɓurɓema bangeji ɗi foof ene yeeso ma sabu leñol ne jogui anduɓe ne jogui alɗuɓe ne jogui lamɓe wadde saɗa golla sa yi hande oɗo Abdoul Salam enen fo en gariɗo addi ɗen ɗo ko golle makko moƴƴe sabu sinno ko golle bonɗe o waɗanno mawɓe helifaɓe nin ɗo wawɓe jibindemo ko onon ji wona montage ɓeɗo babiraɓe wonɓe ɗo ɓe tan kaali message mo jiɗɗen haalde o sabu ko babiraɓe ɓolɓe gonɗo aduna noon so tawi ene moƴƴa ko ala e sago tatiji tati ɗiɗi ndenda kaw Mamadou Lo wi
bandiraɓe on calminama moni kala inde muɗum e yettode muɗum kadi min beltima no feewi garal moɗon ɗo henna kadi amin jetta on amin jafno on kadi mataw ko min dokkama konngol tan min cuusa wasde haalde kono kam ko haala ko tan ene yona saabu musidɗo dendinɗo en ɗo gonɗo sababu ha mbawɗen ɗo hawridde woni Abdoul Salam Ba Dialal Leñol gorko mo décolle tareji e hewɓe ene nanannomo walla kadi hewɓe tawa enen gandimo tawa meeɗamo yiide e sa nani inde nde tan cikkata ko neɗɗal manggal kono noon ko wiyetera Allah ko barke o e en duwnomo noon kadi Allah hokkatamo balɗe juɗɗe jaaruɗe e cellal timmugal eyyi ko wiide tan leñol ngol foof ene foti ñambude hono no Abdoul Salam Ba en mbaɗata ni saabu fulɓe ne mbiya so tawi a yi hunde tan andu won hunde e nde won noon o woni koye lawol moƴƴol eywa rendo ngo foof yiimo e ɗum yiɗimo kadi e ɗum weltere momo e ɗum ha Allah ittimo toon addimo ga nden ko haalaji makko tan taccanno maaje ɗe eɗen gara e nokkuji kewɗi hande o alhamdulillah rabbil alamina Allah ittimo toon addimo ga henna o tawi en ga henna Saydou Ba sal oɗo hande ko kanko waɗi sababu ha keɓɗen sal o en donkuni hebde sal ko ɗo keɓɗen kadi ko kanko saabi ɗum noon dokkemo konngol kankone o haalde e bandiraɓe nanen kalin ɗum mi salmini renndo ngo kala onon arɓe ɗo ɓe fof min beltima e gueɗe moɗon min beltima e gueɗe moɗon onon arɓe ɗo henne ɓe fof eyyi min beltima vraiment min beltima par ce que gila Abdoul Salam Ba ari ɗo e leydi he ko debbo pullo moƴƴo tedduɗo biyeteɗo Diary Goudia kala ko kewi ɗo e leydi he ko kanko tintintami Diary wona hande tan min gandodiri duuɓi hamin gandodiri ko neɗɗo daraniɗo kadi affaire pulago eyyi ko neɗɗo daraniɗo affaire pulago kanko haalnimi Abdoul Salam ari ɗo min ɓooyi hebde vidéo ji ma par ce que somin jii vidéo ji ma hayso koye WhatsApp ma min ganda holto audio o to foti jofde min keɗo ko weltare mawde a waɗi darde ma min jejjitanima jamma e ñalawma darde ma toon e darde ma ɗo foof ɗum noon min mbawa tan ko weltade sa ari ɗo aɗa arde ko way henno Diary Goudia Bari en aɗa arde Boubou Yaro Malal haymo yani nani o woni gorko bambaɗo moƴƴo tedduɗo ene ɗo jooɗi e kawam Samba Kuyat onnen kadi ko neɗɗo daraniɗo affaire eyyi ko noon bandiraɓe on calminama min hayso mi haalani ni jarani ko mbiɗa haala wonɗon fulɓe so goto haali tan wayi kono foof haali ni mataw ko wajibi tan mi mani on onon arɓe ɗo ɓe foof to gummi ɗon to no woɗɗi noddago ngo weeɓani kono ɗum ɗon foof ko pulagu jari ɗum kadi ne ko Dialal Leñol bandiraɓe men gorko tedduɗo vraiment saabi ɗum oɗon gandi min Bari Diary Goudia ko garmi ɗo e leydi France e ñalngu mo gonɗen ɗo ɓiɗɗo pullo nodduɗo foof min notimama ɓiɗɗo pullo kala foof to mbawɗa won e to mbawɗa wonir so tawi a yawani kam sa noddi kam tan mi nototoma somi notimama kadi kono doolam potiri notortomami wonɗon min mi yiyani ko foti no pulagu mi yiyani kadi ko ɓuuri pulagu en on ñamade Dialal Leñol noon golle mum on jii balle muɗum on jii darde mum on jii sippiroji muɗum on jii vraiment on jii hanki wonno ɗo ko Tidiane An en Murtuɗo Diop en Yero Doro Diallo en hande ko cukalel biyetegel Dialal Leñol Abdoul Salam Ba pulagu manten manen dariɓe ɓe guileɓe guuri guileɓe mbawi guileɓe mbawi darade guileɓe jogui coftal par ce que eɗen gandi hande Dialal Leñol ko watta ɗo ko sonno koye leñol gongol wonno tan no daɗoyi tan no yawtiɗo eɗen kewi wiide noon kala ko goto e men nangui tan mbiyen ko bolle puyɗe mbiyen yahata mbiyen ɓe darani ko kiraɗe mumen darani ko bottaje mumen ko noon tan mbiyeten toujours par ce que mimiɗo nana ɗum min Bari Diary Goudia ɗum noon en poti yewtude ngal ɗon ngal dawal so neɗɗo darima dadima daranima leñol ɓiɓɓe fulɓe ballen ɗum tongten ɗum bandiraɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw e yafuya on mbiyama kadi yo jaam e kisal duumigal immigal e Allah yo wone moon wona e ko taari moon foof eyyi en junnota ko no fewi nde tawno mbaɗanni jonde nde juuti kadi won arɓe ɗo ko ɓooyi won mawɓe arɓe ɗo ko ɓooyi no fewi ko yidde tan arde e gueɗe tati ko adi foof
oɗo jeyaɗo Allah kam en junnota koye makko par ce que adiɓe ɓe kaali ko kalanno kono ɓe mbi so neɗɗo tinima ha tintinima tin ɗum tintina ɗum a tini ɗum kanko ko ɗon tan kaɗan kanko Diallo eywa ko wona ɗum ko KGS kisal golle si ko ɗum jinmi jubbat ɗon tan seeɗa min junnota ko hen kadi yidde haalan ɗon kadi minen hande min garani ɗo wadde sponsorisé oɗo Diallo Leñol no koye amen o jeeya kono ko waddi ɗum en jiiɗo jignaɗo men tedduɗo machallah naati dingiral ngal ɗum noon hankkadi mbawaten tan ko kuppude micro a jarama joni de hirde nde wonto heɓno kono kadi wonto nde heɓno joni o matam kanko mbi jogui micro tan kono ko gayi mawɗi joddi ɗo gayi mawɗi kaldata ɗo hen